Siyasa duniyaru. Derɗiraɓe heɗitoɓe wakkere fulfulde kode radio international Abuja. Assalamu alaikum. Barka meɗen e nyalande nde, barka meɗen e futtuki nder taskaram siyasa duniyaru. Taskaram kamin daranta on lamar siyasa nder Nigeria e ma yasi leydi Nigeria. Taskaram amen kan kande asewere hande min darai siyasa Nigeria dow nanguki horejo mi yetti Allah kawtal hore mo Nigeria Bello Bodejo. Hande aseweje tati wonɗon mo joga jungo laamu leydi Nigeria. Gam non sai mo itinen jonde gam nanki taskaram kam kafumaka. To ma dalla heɗitoɓe, to ni on gejjita laamiɗo fulɓe Afrika Dr. Bello Bodejo walli laamu leydi ndi'i masinta wakkatire ko horejo laamu leydi ndi'i Ahmed Bola Tinubu tefata laamu leydi ndin ha to o hawri ujuneje fulɓe e wuro lafiya ngam ma tefanki Bola Ahmed Tinubu wambol ɓawo ha wakkatire nde ra ko o wi'ata wakkatire ko o hawri ujuneje fulɓe ɓe hen to ballo horejo laamu leydi ndin Kashim Shettima wakilti Ahmed Bola Tinubu wakkatire nden. Na to ɗaɓɓitaten gaɗen nyame hoy ba ɗaɓɓitaten jonde jam ɗaɓɓitaten ko nyame hoy ɗaɓɓitaten ko e meɗen to en dalila min gaddi o tagaɗo ɗo hande min gaddamo min kollina on mo already on arti on jiimo ma o gi o ɓuri a wozugo ko o ɓuraya wozugo to amma min ma hanko ma o boɗejo Kashim boɗejo sunanka yo don ka fini ɗan fari kaɗan Kashim boɗejo shine fari. Wakkatire ko horejo mi yetti Allah on wonɗon wolwata ha kawral ujuneje fulɓe kawruɓe e lafiya to o nodditiri fulɓe to ɓe tokka nyame ɓe cuɓa horejo laamu leydi ndin Ahmed Bola Tinubu dennan ha wakkatire nden ni mi yeni hanko horejo mi yetti Allah on Bello Bodejo wiki no ɗum waɗi o noddi fulɓe suɓa Ahmed Bola Tinubu ko lutani Alhaji Atiku Abubakar de latti hanko Alhaji Atiku Abubakar o pullo ngam no honno ɗum waɗi o wamba ɓawo bandirawo makko pullo sei mo ɗum yi'ata kannano pullo da ko Bello Bodejo on jaabiya wakkatire nden. Amma aran o fuɗɗi wolwuki dow ballo horejo laamu leydi ndin to wi wattu ko o laami Borno o walliti bandiraɓe fulɓe ngam no hon ngam barka makko e jinnaki ko o jinnani fulɓe daro suɓa Tinubu on o nyama risku Kashim Shettima on. Kashim Shettima goɗɗo nane ma e duniyaru goɗɗo e nyama albarka goɗɗo. Kashim Shettima e gomnajo mi yahato mako mi yi hawre nde o daryani e irin jangille ɗe o maɓɓitani sukaɓe fulɓe ɓe nder ladde wato a wawata lima to yigo non kadin bo fulɓe hande ta raari e ɗum waɗa suɓi e leydi amma mafi yawa ɗuɗaral majjum a yi'ata fulɓe e nder to yigo non waɗi min mbi accu min tabbitina min nattini fulɓe wato ko leydi yadata ɗum leydi e yaada wakkatire siyasa a yi'ay himɓe ummoake e gaɗa siyasa fulɓe e ɓaggi to ɗum timmini karsenta sei gi'a mo ɗum suɓi damaki e fulɓe ta wolwanimo sei o yi'a bono hanko ma fulɓe ngala goɗɗum nafu e ɗon to mako ko bo fulɓe suttaymo e yigo non waɗi mi wi ɗum sutta jam'iya APC da gomnajo e bo kadin Bola Ahmed Tinubu e darande leydi e mataimakijo mako Kashim Shettima lalle min gaɗita e lafiya. Nigeria sai Tinubu. Nigeria sai Tinubu. Lesdi Nigeria election yottike ndikka gawten hoore
en fu en subatini bum parti APC ase kowa asaitini bum woɓɓe no wawa wiki ra woɓɓe iga woyla Najeriya bananta Atiku Abubakar irabi Musa Konkoso amma hamɓe on wamba ɓawo maɓɓe. To tarari joni Atiku Abubakar en desu pullo baba fulɓe ko amma joni tarari ayi boneji ɗi Yoruba en gaati irin fitinaji ɗi Yoruba en gaati fulɓe e leyɗe maɓɓe. Hande to fulɓe darake ngaɗi Atiku o ñaami e kisata e boneji ɗi ɓe gontin ɗum. To dama yigo cewa to Bola Ahmed Tinubu on ñaami a yi Yoruba en ɓe ngi'a lalle e ɗum yaata e maako. Minon ni emin goodi dalilaji ɗuɗɗi ko waɗi ngiɗa min suɓi yaadu APC. To yaadu APC ndu ardiiɗo leydi Lingaba bo Muhammadu Buhari bo en fullo mi yi'aayi hannde e woodi noon no waɗata ɗum dilla ɗum acca yaadu maako ɗum yaha tokka wondu yaadu feereeru. Kadi bo min bo komi wi'i caman en am e leydi Gaba go'o naane ma ɗum wartada cewa kala gomnati a ñaamowa pat e ɗon to ɓe ngoni e jihohiji maɓɓe e ko ɗume maɓɓe ɓe ngaɗa ka yaaduɓe gomnati gomɗum dow korowal. eno haa ɓe ngarati e ngaɗana asiyeji fulɓe gareno haa ɓe ngarati e ngaɗana jawle fulɓe gareno haa ɓe ngarati e ngaɗana ɓiɓɓe fulɓe. Fulɓe notake noddandu ndu hanko hoorejo mi yetti Allah kawtal hoore on Bello Boɗejo waɗi to ɓe mburti nyande cuɓi ɓe cuɓi hoorejo laamu leydi ndin Ahmed Bola Tinubu e ballo makko kacincetima nonnon e kala gomna en ɓe diwe leydi ndi fuu e hanko Boɗejo on noddi wi fulɓe suɓamo amma fa ɓawo ɗum heɓi jalorgal cuɓi yiɗi ɗiraɓe hanko Bello Boɗejo ɓe yelake ɓe tammi wiki ɗum rokkaymo korowal dow korowe e ɗum hetani woɓɓe nder siyasanko en bananta korowe minista en ko bo sawroɓe hoorejo laamu leydi ndi ko bo iga ofisiru hanko ballo hoorejo laamu leydi ndin kacincetima amma fuu non sali hanko Bello Boɗejo wala ko o wattana ɓawo o wambi ɓawo laamu leydi ndin sey nder balɗe ɗe saluɗe hande aseweje tati wonɗon ɓawo o wangini wongal dental ngal ɓe bijilanti ballitayɓe jami'en rento gam tiɗɗinki rento del leydi ndin sey habaruji heewi wiki jami'en rento soji en kawtal e DSS ɓe ngari ɓe nangi hanko hoorejo mi yetti Allah kawtal hoore on Bello Boɗejo e ofisiru man ko wondu ha Karu nder hukuma laamu pamara Karu nder diwal Nasarawa nonnon wadduki hande ni wala habaru wiki o yofama nonnon bo laamu wurtaki wi ra ko o waɗi o nanga sey ni bandiraɓe fulɓe iɗon tamma dullata dalila tigguki bijilanti nomad bijilanti group ɗum hanko Bello Boɗejo on tiggi. Bana fulɓe leydi baminda fulɓe babanke sabga en mbawa wikini fulɓe ɓe Boɗejo on ha janta kan hicci amma hanko kam o hisa iga laamu leydi ndin mi habdi gamma heɓuki woɓɓe lawya en gamma nanki iga bange maɓɓe ko didaɗi luwaɗi leydi ndi'i herti wiki ɗum wawai ɗum nanga neɗɗo ɗum jogo on ha aseweje tati ɗum yara on yeeso hitordu nonnon bo yofaka nonnon ɗum wurtoyaki ɗum wi duniyaru ra'aybe ɗe humti waɗi ɗum jogi on ko ɗum wawai waɗuki hi iluwaɗi leydi ndi'i e taɓoɗon asewere warayde gam bananki jawabuji ga lawya e andanɓe cani shari'a e leydi ndi'i inde an Ibrahim Iromodake biyami on wonde e taskaramji ko de radio international Abuja on jarama.